Yewende ko jimol giɗo sanga nde baynodiral yonti digge ɗe ƴefi ladde heɓti mbaadi mum ndungu maaje ɗe memlini bempeƴe mawɗe oole kaytoy tagata fof miijima jolal waalo mbayni ko giɗo yonti ko ɗon suka debbo toƴƴi daande giɗo mbeɗe wayno ɓoggi fitta ndam ar dokkodiren juuɗe yo Allah waddaje jiidal yeewe ndam ko jimol gummingol e ɓernde debbo muñƴo mo haaɓaani cabbiiɗo e gilli duumiiɗi cabbinɗi ɗi pirtataako ko damaw mo gasata haa fetaake heppantaake jowitiiɗo e aadi bil aadi cagguɗo e haajuuji aduna e liggeyaaji dañal mbele nguurdam moƴƴa ɗannoraaɗo yeewaama ɗanniiɗo lombii koyngal e buuyel ngaari rumiima ene seeka ndiyam ene sogga baanaaji den peƴƴi ne carondira miijuuji e jimɗi yeeweende ine ngabba ko gasata yasaman towɗo mo dirtata yeewe ndam wontii jimol gilli sukaaɓe rewɓe sara pokpokolam ine coynoo ko dillinta ɓoggi ɓerɗe mum ɗamaw e gilli ine piilpiiltondira e nder maayo kunta maayo ngayni mama falmi nde fof mi ƴewnima e nokkuji ɗi fof kitam mbaɗi beeli tampi soynade ɓerdam fati saaɗi ha ronkiti teppam ɓortima muusi yaadu doggu e darde funnangue hirnangue rewo e woɗɗo kamɓe fof ko kamɓe wecciti otoji laaɗe ndiyam jordi diwoje mi joli rewde mbeeluma mi ronkiti kamɓe fof ko kamɓe ɓe jiki ɓe ngari kono leelani ɓe jeehi ɓe tawi damal ina udde coftirɓe ko an tan jogii te a majji holto gonɗa hamama deede hame detta joom guite putte mo terɗe ɓanndu mum ka ngaha kette ɓala wolfino Allah walla goɗo wolfino Allah suko yeeso mawɗo caggal ƴoƴƴo mo hakkille mum riwtani ballal urul ayni ɓuraɗo jilli armi yimmangol wawa umru qays ha yimɓe e jinneji fof daro mbaɗanma jeyi holto gonɗa fatimata pamɗo mo pamɗani darde ganduɗo ko haalata saabu ina andi ɗo haalata kadi ina andi ɓe haaldata so ɓo ina andi ɗo haaɗata pamɗo ko kewi joni tawi majjani ɓuri gonɗe dene ŋaale kañum e pirlille jeeri mi yiiɗi mama falme nde fof leƴƴi e leyɗele hay darni serdani hay so tawi a wona ɓi mbini joom mbaadi jahamo dingiral humpani feññin jidde ma hettade ɓuure nelaɗo men mi yimanma jindi tano mi haalanma citti e tinde hanki sara doccotte jamma kelle boobi bawɗe sagataɓe gila dingiral fusani